Suratul Inshiqaq Surawol 84 ha Qur'anu. Ayaje magol 25. Inde magol ho'ama ibgwe aya arande ha. Ngol ɗo yecca kayefiji ko tammi waɗugo ha asama e leddi. Daraki neɗɗo yeso jawmum e wattan muɗum. Suratul Inshiqaq. Al-Inshiqaq ceekol. Be inde Allah enɗowo kinnotoɗo. Nde tawe asama seeki e kananani jawmika e henanake ka. E nde tawe leddi foɗindama e ndi sakkini ko woni nder maari e ndi ferwi e ndi nanani jawmiri e henanake ndi. Ya an neɗɗo, andu an a tiɗɗiniɗo faago e jawma tiɗɗinaki nden a pottowo be maako. Nden amma mo rokka deftere muɗum har nyamo muɗum. Nden sese o korsiteteɗo korosuye koyɗo e o firlitoto faago e yimɓe maako o ceyiɗo. E amma mo rokka deftere muɗum gaɗa ɓaawo muɗum. Nden sese o noddan halkuye e o naatan huɓɓoye. Andu kanko o laati o ceyiɗo ha yimɓe maako. Andu kanko o yikki no o loratako. Aa, andu jawmiko laatake gi'owo mo. Nden nanon miɗo hunoro be safakuri e jemmare e ko nde mooɓi e lewru nde tawe ndu mooɓodake. Tabiti on mbaƴƴoto yaake ɓaawo yaake. Nden ko wodaniɓe ɓe nuɗɗinta e nde tawe Al-Qur'anu jangama dow maɓɓe ɓe cujidata. Accu ɓen ɓe kufri ɓe ɗo pewna. E Allah ɓuri andugo ɗum ko ɓe cuuɗata. Nden senirɓe yangada nawuka. Koyna ɓen ɓe nuɗɗini e ɓe kuwi boɗɗe. Ngenari tanata ori ndi wodaniɓe. Foɗindama, fortama, tiɗɗiniɗo, gaɗuɗo tiiɗal ha kuugal, korsiteteɗo, kiisirteɗo dow kuuɗe, koyɗo no hoyi, safakuri, boɗewol ngol luttata ha asama hernange mutiri ɓaawo mutuki maage.